wanata lopet wanata misalima halilima eleji troisième mandat mo Macky Sall dum de energia e kongi mimi Touré e conference de presse hande mo wanno sabu on troisième mandat o jabetaki to bangi kulal kadi o jabetaki to bangi hakili oyi min mimi Touré so tay mi fini no mi wino on e der constitution o lirama gilo do hales yewama yewtindama tawama wonde président Macky Sall ene way wadde troisième mandat so mi wino on non de hande wona do noddan mi on mbodo haltide e mon ko way hono ni henna tawno ko hande mboroni présidente assemblée nationale wadde la divergence fondamentale woni min kay mbimi tan wonde ko troisième mandat ko lopet so mi wino on troisième mandat ne way wonde kay holne ndarden mi horam e darogal onon ne holne ndarden mi on e hol ko mbiyen mi wonde bibam e besngam. Il faut chiftoren 2011 et 2012 ne ngumoto mi nation génie mbi mi wonde bo jaggana jungo président Macky Sall dum kay ko habade 3e mandat président Ablaye Wade wonno ko min sappo go neddo min gonno ñane hen ko 31 janvier 2012 min bi minen fof min jahat tonto place de l'obélis ñane hen ko yeso mabbe étudiant Mamadou Diop wara min e horam ko min wonno directeur campagne candidat mo Macky Sall min winduno le conseil des droits humains de Genève dubi sapo tiagal mum hande eden ngone e 2022 hande dutu en president yide wadde 3e mandat te kadi ne dum wadanno e tan Ablaye Wade de president Macky Sall ko kanyum ardino min e ndedon hare e der yide wadde 3e mandat o non ene wadi won hen yidi ko funtude yimbe be ene innero dum wonde ko 2e mandat o yomo sikki wonde yoga e yimbe jagirta Senegal yidi ko boccode gouvernement o yo andu wonde ko Senegal jabani no dubi sapo jawtudi be gona jabobe dum e der o do saha 2022 aduna e juudde kolangal e ndar odon saha sugaabe yaratnobe duubi sappudi hande be jida fawde men dum don te kadi ben ene nanano wonde ko mawdira mumen chaliko hande no be jida fawde dum legal daade mumen dum kay eden gandi joomen chaloto biro ko loppe o wi dum de hay goto fotani miijaade dum ko ni woni ko addi harem e Macky Sall hala ka fuf ko ni woni le sifori odon gandi referendum 2016 ko min e kurejam grand yofdi ko minen jadanno nokko fof min naddi don ha senegalaji di njabi constitution o mbodo sikki e 63% ha ndende eden gandi ministre de la justice Ismaël Major Fall ko kanyum halno dum e video o haldi dum e comedy o wi nil ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs min nene mbodo halto gol don kongol nil ne peut faire plus de 2 mandats consécutifs kanko mimi Touré wi wadde halaka mbodo sikki labi cer o wi président Macky Sall kay e hore mum eden gandi koko yirli teleji aduna di fof tele mo yehi o wi wonde ko mandaji di do wadata o ya lawol makko wadde hande so Allah roki mo fartange ardade Union africaine o mo foti roku de exemple kanko président Macky Sall sabu hande se en jewi ko kanko ni président Afrique fof wadde Senegal fof ene fade makko o roka exemple pour Afrique fof o wada respecter constitution Senegal ko kanko e hore makko wayluno dum so wadi dum don de wonata ko exemple en der Afrique fof ne fotiri e dow dum don non hay interprétation goto o fotani addande dum yimbe sabu président Macky ene foti rende kongol mum sabu hala makko ka wirnaaki nana e der internet he fof kadi mo foti respectude sénégalaji di gandanda hore ma hande ko kanyimen badi mo président kanyimen dokki mo hande ko hebi ko président fotani metindi fotani metinande sénégalais hay goto ne tawno ko 2012 yimbe totimo leydi ndi nden ko min wonno directeur cabinet campagne makko 2012 o lamina woni lamde leydi ndi 2017 kadi o tota majorité 2019 kadi ko min wonti directeur cabinet campagne makko o gagni mbodo sikki kemi wona kite makko kadi o ardinimi élection législative ndutimi kadi gagnimi wadde sénégalais di mbadi fodde mumen e makko jarani non ko mo tikkano dumen wala jarani ko mo berna e mumen 3e mandat kay fotani wadde te kadi président Boari haali jaadu me mum so njeye internet he mo won jidum assemblée générale mon nation génie no halata dum de président Macky Sall no wonno ton o rentini chef d'état ji Afrique di ngam wadde utiliser constitution men ngam heddade e lefol laamu wadde Buhari président mawdo leydi leydi burndi mawnude e der Afrique de l'Ouest haali dum o wiide dum fewnani Haydara so wana addude war horeji e kadi chatele e der leydi dum non président Macky Sall ko an halno kadi an watno dum don senegalaji di mbaw yaadude ma wadde non dum podda ko respectude dum ne biruna dani mbele Afrique fof en respectuma boda andi non e bena para pour innirde mi SCS2I woni le comité spécial d'insultes et d'invectives
badandi won fokon ci gondi ton to paleto ben non jarani ko na tampa ne tawno be bawa hulbindi min be bawa ittude min e ko min ngone do majir ko te kadi engagement mo min yetti ho hay hunde ala ko yatinde min hen cagal ko avancement ran troisième mandat kay to président de la république dun ko lopet tan min bi do e lebbi sappo e joyi président Macky Sall ko ko yahata ko ko daccere le fo lamu ko dum de alla hodiri sabu dum fof ko ko gasata aduna mo jikki hen ko ko gasata mo jubbi hen ko ko gasata ala ko gasara sona lamu geno yaadube makko e wondube makko e kadi wobbe mo entourage be e be poti andude wonde gasat kay ko ko gasata ha laba cer te nebata gasa dum e bopur dum wawde andude mimi kadi wi hande de senegalais ji di ene mbay wadde dum considérer ko député mo jiyaka e député ji gondi e level lamudi wadde non bandirabe musibe min e yende ne jogimi a partir d'aujourd'hui mimi touré ene wayno ko opposant ji di buru badare fouf e gouvernement o ne tawno e der dido haloluji diwa hali eden ngandi tigiriji so tawi wonde ko ballinodo wala ko jaggal o wonno e der gouvernement he hande dum gasi halabi cer ne tawno o holliri wonde so tawi president Macky Sall yidi ko wadde 3e mandat dum kanko ko yaadano sa fait presque 10 ans hande wana hande o arato o ma yaada hen dum wadi non senegaliji wonko kandi ko wana wiide 3e mandat e der o don 3e mandat mo president Macky Sall yidi wadde hay sino so tawi wonde ko yidi wadde jalgati constitution be ngaddi dereji mabbe be bi wonde constitution en rokki president Macky Sall wadde 3e mandat yo senegaleji di pam wonde ko funti be jidi wadde himbe be kono non eden ngandi do Macky Sall e der 15 mois gayni ardade leydi ndi dum non o fotani wiide mo sekana hen himbe be o fotani video mo tikane hen yimbe be ne tawno senegaleji di ala ko keddini mo dum non siki ala mimi touré ene wayno e ndar o do saha o mo wawi siforede wonde ko opposant ji gouvernement he o tia o wi non engagement mo jetti en o yaatirta hen tiagal haadu no firto kadi ko yimbe be cikara wonde rendini mo e president Macky Sall ko wona dum woni ko rendini be tan ko wi wonde 3e mandat o yaadani hen e le wadde e ndar o do saha president Macky Sall nana tammi 3e mandat e jungum mum ene sali tamtude hunde nena sama bandrabe musibe onen o don jogi hen analyse holi analyse mo jogi don hen ngaddan hin jiende mon tiagal ne kettudon discours mimi touré e der conference de presse mako mo wonno taw non koy demgal mon nini walgal titonde ko onon woneni do titonde kala ko jiddon ko don ko addanto on gire subaka hire ko kewi e der leydi ndi kala hen ko ngandudon ne yari bismillah ko en ganda fo hen bitu en gaddo en dum non siki ala wat abone sa wadana abone sa wadi abone mbada partager mbela goddo mo yiyatano o ene daña fartange wawdi yidi ne tawno monikala e der leydi ndi ene jogi hakke mum e der leydi ndi wadde non kala ko kewta e der leydi ndi ene furitinde na handirtini ana bandirabe musibe on jaram ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol.